Jam gen waali fini wiyete men ñande mawde nogas e jeetati jolal ujunɗe ɗe nogas e joyi ina hawre e jeegom dew hoddayru ujunere temen nayi capannayyi jeeɗiɗi min jafotako ete min jejjitta ɗe golle bonɗe ɗe ɓooyde majjinta laamu Muritani gandiɗo seedeji nguuri fenade majjata nogas e jeetati jolal wonko jolno e ɓerɗe yaltata nde nogas e jeetato harbiyankoɓe leñolam cupta ɓe mbiyani mbaɗani yarga mbaɗa o laamɗo ƴiƴiho weltinira kono ɗo amen ko mette ɓernde ɗe jaltata saabu ngu ñalngu ɗo amen bayeji keewi e jurummo gasata so gaño yamirama ɗon wargo sattata nde bonɓe nela yo gaddoy nga meela ala ko goto goto ɓe sagata ɓe mbaɗa e nder neɓɓe jamma ɓe ndewnina ɓe ina piya ɓe ina petta elle wona yimɓe deggina gande noon min deƴƴata ete on deƴƴata so wona nde ñawore e dow gonga lelna ha aduna seedo ɓaleɓe belto ɓiɓɓe leydi gande rawandu so gatata ŋurata laaci mum yaɓɓede jombata gande woni ndimagu ko timminde aadi mum ɗo wellitare ala wasa jamfade leñol mum saabu jamfa nafata ɓaleɓe leydam nde haare gande ko enen ndendi ɗum heppere ala ndenten kaɓoɗen yaware caloɗen so en ndewi polgu dañen kala to fenade wonno gubbiten lamdoɗen ñawore gonga pelliten ɗi ɓogge daaɗe kaɓɓiten rewo e worgo maayo wona keerol ganden enen kala daroɗen dadoɗen so polgu waɗi beele ndenden e palol dande maayo rewo e worgo beela dawren kala ko musno e ngu ñalngu beele sunare gusten mi ñaaguima joom men ndew yafoto waraɓe men amin ya gueno kuɗol lamtoro Sall Abdoul Togo Sel mo dulmaji demɓe e dande Maymouna Oumar Diallo mo heelanŋe duɗal Pulaar Murtoɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen